Ko jaagorɗo France halfinaaɗo jokkondiral, ambassadeur jo France dow e Sénégal, gardiiɗo AFD, banque France naajo balloowo ngam bamtaare leydi e gollidiiɓe maɓɓe njaadi ni ne ndaara yaarugol golle suudu coftal balli piscine olympique. Oɗo sahaa, golle ɗe ina njaara yeeso 20 e nder 100 wel e biyol Ismaïla Sow, gooto e ardiiɓe société jogiiɗo golle ɗe. Ɗo eɗen e piscine olympique de Dakar, min ngoni ke feeñnitde ɗum e pour les Jeux olympiques Dakar 2026. Ɗo jooni golle ɗe e nane presque 20%. Donc, no njiiruɗon ni, golle ɗe puɗɗiima, ne waɗa avancé no feewi. Donc, ɗum ɗo fof koye cadre Dakar Jeux olympiques de 2026. Alors, ɗo jooni liggey o tolni ko 20, à peu près 20, tolni e 20%. Donc, min puɗɗiima ɗum gila octobre dernier, min poti gaynude ɗum so hitaande nde gasi. Te so Allah jaɓi, liggey o waɗi avancé no feewi, ma joof ɗo e hitaande nde no ma. France ko 60 million kaalis euro nanni e golle faade pijirlooji olympique kande wonde Dakar e nder hitaande aroonde. Thani Mohamed Soilihi woni jaagorɗo France halfinaaɗo jokkondiral. Avec l'expérience des Jeux olympiques de Paris. Ɗum ko huunde fotnde feewnireede no feewi, wonaa bannge njuɓɓudi tan woodi, kono kadi bannge ƴellitaare, mbele sukaaɓe worɓe e rewɓe Senegaalnaaɓe na mbaawa darjinde e ɗiin pijirlooji olympique. Pour que les jeunes Sénégalaises et Sénégalais puissent briller aussi durant ces Jeux olympiques. Heblo ngo yaaraani tawo noon fof e sukaaɓe Senegaalnaaɓe kanɓe yahde e pijirlooji ɗi. Aɓe ni heblo, kono doole maɓɓe e banngal kaalis heewaani.